Wanande cimtol to ngangol e batu jagorɓe alarba hanki wayloji mbaɗi e nder kono Mali. Général Keba Sangare gonnoɗo cuko haarejo kono leydi ndi jippinama e golle mum. Lomtimbo joni ko général brigade biyeteɗo Élysée Jean Daw o wonino hoorejo kono garde national leydi ndi. Golle makko cakkitiɗi ɗe haade golle makko joni ɗe ko ambassadeur Mali to Chine. Général Sambou Minkoro jakiti waɗama gardiɗo nden ko kono o ardinoma e hitande 2020 gendarmerie Mali kadi o woni no hoorejo yilirde gendi ko fati e konukoɓe hiɓɓe walla mbiyen tirailleur en andinde o lomti ko général Nuhum Watara. Tatab o ko général Toumani Kone kanko wonno cuko hoorejo kono jordi joni o ardinama ngun kono. Laamu Mali haalani taw saabu ɗi wayloji e nder kono leydi ndi kono e wiide kononke goto kalduɗo e AFP ɓen konukoɓe ittaɓe e ɗe darɗe ko saabu golle mum en ina ngakki moƴƴude e wiide makko won e mabɓe ni so rentaki mabɓe nawe yeeso ñawoɓe. Hollidde gila lebbi kewɗi joni Mali ina wuuri jangoli kuliyankoɓe tawti ɗum kadi caɗele carburant nde tawno fedde kuliyankore Génim ina waɗi uddere mawde nder Mali hande carburant gumortoɗo leyɗe koddije mayri nadde e nder leydi ndi.